يا شيخ عمر الفوتي زرناك يا شيخنا في غار دجمبر دنجراي كلكم مجرما أدنى هي سارتي ما القرآن أيتو تهارما هل تتعلم النبي صلى الله عليه وسلم أرنا ويندره مؤلوي سنجي ميد أنجيدهم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سؤال يدي ما أدنى ما فيوي لا خير ما فيوي كم كتن دني الله وما أتاكم الرسول فخذوه كنا كو أدني أن جدّيكو هل ينقبه كم كتن دني جوفا ده هورا مكو وجوفو الله وجوفو هورا مكو وجوفو أن أنا من الله والمؤمنون مني أن تنهبي وند إسكلي أسانسر بادو تجميرا تبارك وتعالى رواني أوي توسلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظيم on annabi noon sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo windere wonko janginno en e banggue social wonko jangini en e banggue wallude musidɗo mum juulɗo e banggue wallodirde e nder koye men e yiɗodirde neɗɗo a wawa walludemo taw a yiɗamo a wawa yiddemo taw a wallatamo ɗum waɗi o wi goto e men pop yo jaggir musidɗo mum juulɗo hono hoore mum neɗɗo noon sa jaggiri ɗum hono hoorema a bonnatamo a bonnantamo a bonnittamo a aybintamo ɗum waɗi o wi la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi hay goto e mon gonɗingol mum allah timmata laaɓata moƴƴata so wona o yiɗana musidɗo makko juuɗo ko yiɗani hoore makko est ce que eɗen jiɗodiri enen il faut mbaɗen ɗum vérifier ma waɗe vérifier hande eɗen jogui ko wiyete crise des valeurs hande jikkuji ɗin boni ti ene jeeya e mission makko konko ɓurnaɗo windere mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi ko innama bu'istu li utammima makarima al ahlaq mission makko fof e mawnude ko fewnude jikkuji te jikkuji ɗin boni sa naati hande réseau ji sociaux ji ƴettodiral ƴettade khilifaɓe bonodiral ay bondirde ma andana hay hunde e bonande guitta bonande pawa e dow mum ko ɗum yimɓe guurata wadde noon alhaji bajjel hande aduna o pop ena wattiɗo haqqille saabu oɗo outil de communication mo kalanmi oɗo o mo kuccinmi 15 ujunere neɗɗo ene siifani à travers le monde nen sallah sallam nde haalata ɗum nde sahaba ɓeɓe ɓe pamano ko nen sallah sallam haalata le monde actuel est une village planétaire marqué par un développement inédit sur le plan scientifique technique et économique nen sallah sallam nde wiyata aduna o ma ya ha woni ya galle goto ɓe pamani ko nen sallah sallam haalata ko par ce que wonano zamanu mabɓe kono hande en paami le monde actuel est une village planétaire oɗo l'islam mo gonɗen noon o namdi ko pratique mi wi on ene waɗi e nder qur'ana ujunnaje 6,690 aya kono ha joni en donki nande qur'ana en donki famde qur'ana ayaje tati tan enen julɓe sen pamɗo ɗum mbaɗɗen ɗum maîtrise kutorɗen ɗum aduna men fewa lahara men fewa jamma e ñalawma eɗen janga qur'ana eɗen bonodira eɗen janga qur'ana eɗen gañodira eɗen janga qur'ana eɗen mbaɗa ko allah ani wadde noon est ce que qur'ana mo janggueten o waɗi batti e men min jippini on jipporgal moon mboɗo lance message son excellence monsieur le président Macky Sall yo wattu haqqille e fuutankoɓe yo tinno e fuutankoɓe limay wax jël ko direct yo wattu haqqille e fuutankoɓe o anda ko fuutankoɓe mbaɗanimo ko ala mbaɗanɗomo ɗum mi haalnimo ɗum wona goo wona ɗiɗi mi haalni ɗum joom suudu makko alhaji abdourahmane fall oɗo seede e ko kalanmi ɗo ko mi wiɓe ñanden jagorɗe ɗiɗi jeeyaɗe e département de Podor ministre uji mbimi ɓe tinnoɗe
tinnoɗe ko fuutankoɓe mbaɗani on ko ɗum famɗani enen wona gardiɗo tabitan kulagol jiilotoɗen jiilotoɗen ko mawɗo leydi ɓe fuutankoɓe jingi koy ɓe jingani président de la république kono ha joni ɓe jiyani koye maɓɓe laamu ngu je parle haut et fort ɓe jiyani koye maɓɓe e laamu ngu mi haalni ɗum premier ministre amadou ba fuutankoɓe jiyani koye mumen e laamu ngu te so yimɓe fof goppi ko fuutankoɓe kettoto moni fof na andi ko lammini président de la république ko fuutankoɓe wona seerenɓe ɓe lamminimo koye ndewa heɓata laamu ngu ala ceerno mawɗo gulleteɗo joom dental jaaduɗo e président de la république allah tottimo wondude e population sénégal ha tente bandiraɓe fuutankoɓe yo wattu e mabɓe haqqille so wonti ko ɓe gondani e ma ko ɓen beltinta ɓe guiddanta gueɗal probléme no woodi abdourahmane fall oɗo bajjel moɗo heewi moɗo nana oɗon mbiya président hay hunde waɗanani min haalanta on ɗum widema ka chargé de mission guitteɗa passeport diplomate ɗum c'est facile simple min kaldowo e monɗo o tan moɗo jogui passeport aji diplomate leyɗele 4 holko ɗum nafi min ko passeport simple sénégal ɗannor toon wadde wona ɗum woni ballal baɗo ni hande so darni ñalawma baɗo ni ministre uji ɗi diwan o pop haajumoɓe jagguno fof ɓe ponno woppude ɓe garat ɓe kawra hen ɗum woni fierté pulaɓu kadi ko ɗum woni encouragement so neɗɗo no gollo noon yo waɗi encouragé président o golli kono yo wattu haqqille fuutankoɗo te kadi inchallah mawla minen de komin almuɓe kono koye ɗum tan min jahata ñanden conférence mo mbanmi Abidjan mine makko jogorno yaadude palais du congrès Abidjan mbanmi ɗum président assemblée nationale mo Côte d'Ivoire hono big togo adama nde o ari o itti fodde makko o tottimi o waɗi discours makko min paari o wi mi nelma e sehilam président Macky Sall wimo mi weltima mboɗo salmina mo mbimi ala nelal ngal ne wawi lelde yettade saabu mi ala téléphone makko mi ala numéro makko o wi ha o composé téléphone makko o totti kam mbimi eke ko ni ɓuuri yawde wadde noon abdourahmane fall bajjel emin jiiɗi waaɓe no makko e diwani he cembine nde wonno wonko ngannduɗaa ko laamu waawi ɗum min mboɗo jogii fondation ne wiye miroir de l'islam ujunnaje nogas neɗɗo e nder sénégal joom suudam fondation mo ɓuri mawnude e nder sénégal mbimi sénégal fof kono fondation mam fawde wele joguino ɗum ko sohna asibi sérigne mansour sy borom daaraji ɓiɗɗo goto debbo o jogui kon koye sérigne moustapha sy moustarchidine ko min ɓe dokkiguel woni joom suudam fondation ɓurɗo mawnude e nder sénégal ko konko jogui fondation financement ji minen ɗe min mbaɗata ñanden mi dottiri financement ji e yeeso alhaji bajjel fall mbuɗo laamu natani hen transformation céréal local wallude rewɓe no goniri no liggori ko almuɓe seerenɓe ɓe ngala golle ƴettumi cellule fof mi itta ceernajo no jangguino toon so lewru mayi ko daddoymi fof mi ara mi rende nalanke goto seeɓi seeɗa wallimi hen alpha bolondi min rokki ɗum lawol tijaniya ɗum sa naati e nder internet ma yiɗi min rokkimo salatul fatiha nde o ari sénégal o wi ko gollanmi ko o wi ɗum ɗo ceerhol balluɗoma mbima hay goto komin raddoyde somi ari mi rende e yimɓe ɓe fondation 20 000 membres lillahi darru mujibin qala sa'ilo إن الرسول بقدر المرسل احتكمي إن انفف من جود من مولد سيدنا محمد إمام البرايا من يلدي رسول الله يا وتاكي
waye mo waldi rasulillahi wetake waye Cerno Cheikh Oumar Kane mami yimane bamma Cerno ma jaxate ka so muccitine makko mbiyanno momi ko imamun fi shariati la yujara iza fil hukmi yakhtalifu al anamu Cerno ma jaxate ka murabbi bal muraqi kull ta'in idha al maknun laqanahu himamu bamma Cerno ma jaxate ka wani taqiyun murshidun bishrun nazirun khalifatu asriye wa huwa al imamu Cerno ma jaxate ka Cerno ma jaxate ka Cerno ma jaxate ka Cerno ma jaxate ka wa anwarun tanawwara min nawahil wura nyameji bi maqdami intizamu wa inen futan ko so Cheikh Oumar hala minen fo indillat biya Cheikh Oumar al Foutiyu zurnaka ya saykhana fi ghari dagambere dingirai wa halwari hamdallahi banjagaro Cheikh Oumar al Foutiyu enen fo moni nen Cheikhuna Oumar al Foutiyu sabe den gandi ko sada ko setta ko lewa ko lewta ko lewidum Cheikh Oumar al Foutiyu on woni tanum Cerno madani muntaga Cheikh Oumar al Foutiyu on Serigne Mansour wino bammum malazul yetame wal aramil jumlatan yusawi sufufal muslimina waye den garde Cerno men Cerno Alsan Ahmad Day to e to mbañum mboj kanko adduri men do o wi yen jim sayyiduna Muhammadu rasulillahi sayyiduna Muhammad me yettuma Allahu tagdo mi sambini mi gurtindo bernama yidde annabi Ahmada me heblani mantude no laado mo bindi fof so wonano sabu burnaado haydara feñata gila bindi pudda ya rasulallahi ko an suba ada ardina annore ma hoɗeji haybi adama o woni cuɓanaɗo yummay baba yena kawsara duuɗiɗo ngalu sunanaki basal ko Ahmada jibinede annabi kawi saji alimtata iblis wulliluki woywi deƴƴata ya rasulallahi wendogo altine nuuro yeyni ɗelñiti ɓe mbi ko lewru e nangue feeri to makkata hay rewɓe aljannaji fo ngari mukliti yummen amina tangatugol mum sattata ya rasulallahi allahumma salli